jogor jam lala lero min dey mona min yaw mbirta min wowrdu min jiɗi wowrdu min jiɗi yide ɗo woni ɗo ko mi waɗama reportage ɗo woni ɗo ko jambureɓe ɓeɗo jambureɓe ko gueɓe goni ɗo nduɗo wowru ko unete ɗo ko gawri rogere nde wiyete ko ɗiggata nde ɗo rogere ɗiggata an mbawi unde ɗo joni ha janggo ha ɓawa janggo rogere nde ɗiggata no pamirta donc gueɓe goni ɗo kamɓe jogui lefol laamu kamɓe kadi dokkirta lefol laamu so tawi ɓe jaɓani ala gono piltata almami kamɓe jogui lefol ngol kamɓe jogui lefol laamu kamɓe dokkirta lefol laamu ko mbaɗata ɗo ko ɗum ɗo joni ko aada e cosaan woni ɗo nde ɗo rogere ɗiggata nde rogere hande ɗo ha janggo ha ɓawa janggo wona ɗiggata ɗum ko gueɓe goni ɗo lalero oyleli o sugille labe oyleli o yettogolle mona oyleli o hande dantake oyleli o hande jabel joɓa oyleli o hande jobel joɓa oyleli o hande ko ñaam joɓa oyleli o hande ko ñaam joɓa oyleli o le lalero gueɓe layima jambureɓe kamɓe jogui lefol laamu kamɓe dokkata lefol kala moɓe dokkani fiiletake hande dantake hayo ka oyam gel maladi bobo daru sondolo jo oy lele lela lero yeto golle mbona oy lele hande ko geybe gonno hande ko jamurebe ayo lelo gore tasio togo bulu abe tasio ela la tasio gal janta be tasio allo gede Bending mali boli gorko mo gurel maaje ndendi ko wuro mbaje Muse aljume hay mur samba Bending mali boli gorko mo gurel maaje ndendi ko wuro mbaje Muse aljume hay mur samba Bending ko sare nyimne sen jeewi darti hanki darti no en ko hebe jeewono feccira Bending ko sare nyimne sen jeewi darti hanki darti no en ko hebe jeewono feccira Oya
so jas ɓe jiiɗi laamu yoɓe jiido e galle geyɓe ɓe nodda galle moƴɓe beele piila ɓe lefo laamu so jas ɓe jiiɗi laamu yoɓe jiido e galle geyɓe nodda galle moƴɓe beele piila ɓe lefo laamu ɓurle baalu ngoya ɓe jiiɓeɗanireɓe ɓe jogii leppi piilir taw ɓurɓe duuɓi ɓurle baalu ngoya ɓe mbiyere ko jamureɓe eɓe jogii leppi piilir taw ɓurɓe duuɓi en ning maali booli gorko mo gurel maaje nden ndi ko wuro Mañe Moussa Aljum hay Mour Samba nda jabtinam en ning masani yimɓe sen ƴeewi darti hanki ƴeewen jogli makko hanki holno peccira so ñasɓe jiiɗi laamu yon jiiɗo e galle geyɓe nodda galle mboƴɓe ɓeɗe piila ɓe laamu ɗon tibi tan dendagal darti meɗen ƴeewen jogli makko hanki hono peccira nin ko saare ñimɗe sen ƴeewi darti hanki darti makko e toɗe laamu en ning maali boole gorko mo kurel maaje nden ndi ko wuro Mañe Moussa Aljum hay Mour Samba ko jatti garme gayetano men sammutum ko wuro Amadou Dow rene wonde Demba Sarr ning maali boole gorko mo kurel maaje nden ndi wuro Mañe Moussa Aljum hay Mour Samba ko jatti garme gayetano men sammutum ko wuro Amadou Dow rene wonde Demba Sarr ante mbi tan dendagal darti hanki ƴeewen jogli makko hanki holno peccira so ñasɓe jiiɗi laamu yo jiiɗo e galle geyɓe nodda galle mboƴɓe beele piila ɓe lefol laamu oy leli yo ma lay lele ona e lijam yo oy leli yo bolelaro yam duna kay ko mere laamu yili min batte galle bamma to te jeynoro gayta ɗum laamoroɓe oy leli yo bolelaro yam morduna ko haydara oy leli yo bolelaro yam morduna ko haydara lesrel dañi hakkude diwa e marla to te jeynor gaytanum laamoroɓe oy leli o bo leylaro yam duna kay ko haydara oy leli o bo leylaro yam morduna ko haydara laamu yili min batte galle bamma to te jeynor gaytanum laamoroɓe laamu yili min batte galle bamma to te jeynor gaytanum laamoroɓe oy leli o bo leylaro yam morduna ko haydara Samba Sare Sari Jobe Abu Gayela Gilmon Yunus Bandu Kaja Robe Samba Sare Sari Jobe Abu Gayela Mo Yunus Bandu Kaja Oh Lelio Bolela Ro ya Morduna ko Haydara Oh Lelio Jallo hayo baboyam oh lele bal male mare oh lele oh atakon
abon bada sesre mi totam bada ni wonni goppe en tunna ela la yo tasio ela la yo tasio ela la yo tasio ade ko may wodi ndiam tasio ande ko do cire bor lumbo tasio ndinge mari poli yo malam ya Allah malduno adnobe yo malo sakribe koni ayo weli lele amar nyasel yo male Madno adnobe yo malo sakitibe koni ayo weli dum ko janankobe dabbe janankobe nyabina janankobe burgudun ko burge rew samba ton tulur kunduno wuro murtoro cakriles koni ayo weli wuladu ma ayo njay saydu baleje jawalto mawdum jamtan on celli mawdum mashallah jamtan ayo weli wuladu mangal beeli koni ayo weli ayo jamma weli ما بين نعمل وال ما دلنا دين شرين كجبال الكتاب مرنا جاود مثلا منا غفاف جال يا ورن نعمل وال جابل غوسا تذكرون ما يقدرون جيل على جنجال هذه ما بني يا مرجو Oh no, yeah, I'm a joke and mamma me don't tell us about will joke. Yeah, I'm a joke. My mother, mamma.
gale bangali ñas o onnondo doɗi joom bolle goonga umme maɓe ne bangali ñas ba kelaɗa maayo kelaɗa jiile maayo lo onne ko ibrahima usmaila babaduma ani dulo jeegal yo subala mum mbay jeejeego a yanani mi jaltaɓe mamadou debo salihu deba malik sadio dieynaba julde malangue subala mum mbay jeejeego noddumi adama demba joob a yanani mi sarifa amadou joob ono ketellaɓe juuɗe ñamdara koye mawɓe o wonno bangali ñas ñande mbalme wendigue mali booli mboɗa wonde amadou abdou samba abdoul diawli amadou doro wele ende mboɗa wonde metere samba wayel joob mbimar samba amadou samba bisimilla maɗa o wonno sariwu joob wonno ketellaɓe juuɗe jammaji mere noa soɗo lobburu yurmede jeew maɗa ko jeynaba ba o wonno jiina billal birana jiina o fo jogo jawalelo tigadade no ɗumi fandu balle mariama wonno mariama joob kalaɗamayo ma anani ha saare buubu ali pare koɗɗaɗi tegelele jaɓe juuɗi waddaji e gankila basori male jammale nden ɗoɗi siwre werde allah siwre wona lees wona banu leeso kono ko daddude ɓi lamɗo ma anani haro jaragele jammule ta jaragele nooti ɗaajimi gale mamoudou dema jeeyi noddumi yero ko orga baba sokka asileyon lima jamma jam kewi limatako jombolu mbela honani heɗo ɗo yaya amadou diob ta ɗum samba dulo bose leyne dulo atumani dulo e malik dulo subala mbumba jea jango roddoɓe boroɓe ɓe ñamani sayna allah timi danna timi koyle heɗa ɗo bagadi ñas jammaji men kewi limatako jamma jaɓe wendinge wali booli mbiɗa umar samba amadou samba bisimilla maɗa mbimomi mbari milla maɗa manane acilele hi hamadoyam leydi amadi kundo e dewo kundo paare kundo to lelli jeeri tufa men kelleje mbaɗa ndaw sigono ndaw baara raɓe subala mbumbay jeejengo ɓe mbarme wurama samba diawli amadou samba abdoul diawli amadou doro welede yimɓe meteram samba woyel jooɓe yolima jom jaldo wayi bajjel tanga fila beeri joyne jowanno beeri jowe kodda hamme gamo tulo bose ngala dem barka calma gueɗe ngaari bubu siwol makko jeeje goy hame gaynani tokoy say tarnay gendi julɓe abdoul hamme gamo tulo bose ngala dem barka calma gueɗe tananaɓe puulel labaye hammaten labaye sileyman labaye ɓe mbi ko yiɗi fof ko maaro sene fayi mum ko mbiyata guitel ɗenen ko doolingui temedere yimɓe ɗo mbiya maayo welani mani weli woni koy ko wonno ko ekki doolingui ni sene faye doolingui o sene ligga holko liggitta temedere yimɓe ɗon kala tan nafa doolingui sene ligga liggita ko hiijija haajajangol weke aɗa jima lotol ngol ɓe dippi deppa banga ko toj sana yoora hayre nde mbiya tugu peɗem tugu hayre peɗem hayre mawde peɗem mbaɗñago yaw aɗa notta liɗi ɗi mbiya ɗi huggu buuhoji ɗi baakoji ɗi faram lakoji gaddoji koye kotinoje laakeje koye taƴi laakeje jiilima mongo lukke kuufe no lawannaɗum ɗo jigude jasi salima mbiyaɗi buuhoji ɗi baakoji ɗi faram lakoji gaddoji koye kotinoje laakeje koye taƴi laakeje jiilima mongo lukke kuufe no laaɗum ɗo so ɗi leydi mbiyaɗi jakum ɗi piɗi jakum hay fotman ɓe ɗon no wayi minenni allah jaltaɓe mamadou amadou kelaɗa mayo mi waɗi subala mumbaya jeejengo yen jarani mi duuba an diallo jeeri jammaji menen duwa soro lobburo yurmede noddumi yaya sar ummemaɓe mabane wenɗinge mali wooli babane amadou moussa penda jambolu belan yowana wayanno nde mbalme pilungal bangali ñas ko ni iwano mbaɗa wonde amadou samba abdoul diawli amadou do oro welede nde tamome gurela amadou samba o yumar samba bisimilla maɗa mbimomi mbaari milla maɗa min ngara wendinge mali wooli gale bangali ñas jambolu belan manani taggo wona ñere soda jari a fadañatake biwgal noddumi samba sar ciiɗal yo samba daɗo ciiɗe mbeela dadala nadama baɗi tangilama gundari walama oumar samba amadou samba une minute tan heɗumi haalanma joni joni oɗo sappima min hay somo wawa il faut windinaji sappo aliou tamar sappo minen don wuttuka mbiyeɗa dadala nadama baɗi tangilama gundari walama gorko wendiŋe mari booli taɗiraɓe aljum hay mudu hay mudu abañi hay mude musa hay mude penda hay mudu toni mama dondo ane yimde min e safade mi wima aɗa fiila warodi salali mouhammad walali mouhammad gonɗonde gonɗonde ɗiɗi ngala bakane ɗi gatta bakane lukkaji kono kumme ɗi salalaɗi walalaɗi silsilanta ɓoyi ɓoggam ko ɓoggi famnata binta ɗi tira
ɗi moƴa ɗi ñaaya gañangue faabe jubalam sa mbarodama kusanta sa wona mbarodama takkere lemu jibril alayhi salam mbeta faabe kum ala to ko galle Allah ala ga ko galle Allah ala ɗo ena diwe ala ɗo ena sore mbeta Allah limmin jeyi binna dosa tankara gira gomme amma yoole mbarodi ma joloɗa joni moɗa bakkere moɗo ƴewma don wutti coore mi tottuma gotte ɗinala woti ko ndoji baƴe fadi wari ñaami ummemaɓe jaltaɓe amadou moussa tanum aljuma e muud tanum muudo e muud moussa e muud e mbañi ka e muud tonda e muud nde subana mumba jeejeego yoko men gaynani togoro ne mawnu beeli sadala ngeni julɓe allah o wonno sariwi joob dalena ndanama baɗi tangilama gundari walama sariwi jenne kunduraɗi baɗi lukkenaɗo fagulago aduna waɗa jantaɓe hande kadi mbaɗa yonta yilo bari ko fe ndiɓiki ndeɓaka jaw ferñe merñe a yimi sarifo amadou diop tago subala mbumba e jeejam jaltaɓe ibrahima ousma ile baba atumani dolo mo wonde mamadou salif demba malik sadio dieynaba julde malaɗo tanni se jagguɗo nattu hen mima salali mouhamadou walani mouhamad abarakari hay ladde bawa seydi neddi waɗa ladde nde ayi bisimillahi jinne koye arahamani jinne mbaɗa sukki jinne ne sukki mi moɓus bisimillahi ta arahamani ta goor ta jiguen taɗi jeddi janggan sagakude janggan tapari ilallahu faabe kuron amama kuron jawoyo komo nane sira wayi mamalare wayi kirmuga fadam ya humanam ko yahara jamma ñalama mbiya si binni bite kiye bite kaye suddam wirnam wurɓe jiyata mayɓe kaajaka bite moggoye wani moggi to janguelde gorko gumɗo e debbo gumɗo oyi mbiya salay mouhamadou wa adi jaggude jinne joni tawi ko diwoɓe gari paye ma tawi ko sukoñaɓe ƴewata koyɗi ko ɓacciti banggal e ñasnata jooɗi yeesam so wona ɗum mami jokkiri ko heddi ko ɗum ɗo ko bismadi bandiraɓe meɗen endam meɗen subalo bumbonaɓe e jeejemo en mbiɓe bisimilla mabɓe kamɓe noon mataw so tawi neɗɗo ari e nokku tan wiye bisimilla kono kamɓe ɗo koɓe bismotoɓe ɗo kono tan wendi wi on bisimilla moɗon ñas amadou moussa o wi on bisimilla moɗon ñas moussa abou joni eɗen kuccite subalo mbumba e jeejengo ñas moussa abou wi wendi salmini on en calmini subalo mbumba no feewi o wi ko adi fof nde natɗon ɗo jamma hanki nde o wi wendi tini on gari ɗo nde garɗon ɗo joni nde kadi wendi tini on gari ɗo ha joni hamin mbiya on bisimilla moɗon tawde allah addi on ɗo noon o wi jippude mon nan ɗo woɗɗani o wi paaɗon ko galle Demba Yero en o wi kamɓene ɓe pofto Allah jarama on jarama o wi ɓe mbi mba Chérif Diop Amadou Moussa wi on bisimilla moɗon jippude mon nan ɗo woɗɗani ɗum noon min beltima no fewi nde tawno koɗɗo so tawi ari e nokku so ala jaatigi moƴƴo o siforte ko kangal ɗum noon min beltima no fewi saabu gila ɓe gari an wonde mabɓe kari an arde mabɓe ɗum noon min beltima no fewi Allah jarama noon kamɓene wendignaɓe ɓe jarama o wi ko ɓuuri tidde fof ko tinede o wi so tawi neɗɗo tintinima ene tinma o wi so neɗɗo tintinima ene tinma o wi so tawi neɗɗo tintinima ene tinma o wi tintinmaɗo tinimo o wi nde Ibrahima fiilete o wi onon wendi o wi kabɓuɗon ko laana o wi garduɗon e mabɓe o wi jamma 1 heure garɗon o wi nde jettuɗon nde
hunde fonde wonde kono eɗen coyno to ene debbo cuballo mo jasani bandumen o debbo cuballo mo jasani fasiraɓe muɗum o debbo cuballo joom gueɗal e wendin o debbo cuballo joom gueɗal cubalel o woni Dieynaba takko wuuri bolidi ko kadiata jarama alaɗo jontaɗo ɓooyi nde yontede weeɓani nde min mbima Seydi Sall Aman Jabal o wi on o wi so tawi en bismima cubalel naɓe o wi o bismi ko hoore makko o wi ɓe Mama Lelɗo o wi ko kamɓe piji o wi ko kamɓe mawnidi o wi kala wendinnajo bangali en Samba Thia en o wi arani e inde Amadou jaggu jagguan o wi kanko wiyete ko Brahima o wi cubalel naɓe jagganama o wi so tawi o bismima cubalel naɓe o wi o bismi ko hoore makko ɓe gari kadi koye nokku mabɓe ɗoɓe jeeya ɗoɓe jiida o wi Amadou Moussa yummum jeeya ko cubalel bammum jeeya ɗo o wi kamɓe fof poti toon o wi ɗum noon onon cubalel naɓe garɗon tan koye nokku mon o wi oɗon mbiye bisimilla moon bisimilla kadi badɗoɗo fuɗɗi kono alaɗo haaji on mbiyama bisimilla moɗon mawɗo Samba Ceerno Yunus min mbima bisimilla moɗon gorko cuballo kottowo fasiraɓe muɗum kottowo gallunkoɓe hirsana ɗum en dammiri o Bangali Niass o wi inde cubalel kankone o waɗi hen ndeɗo tembere ɓutere o wi inde baaɗi ko Dieynaba takko wuuri bolidi ko kadiata jarama alaɗo o wi on bisimilla moɗon Seydi Niass jaltaɓe Bangali Niass o woni Dieynaba takko wuuri booli o woni Dieynaba Sar Samba Ali Mamoudou Demba Ali Mamoudou Paare Ali Mamoudou Terne Ali Mamoudou Sargara Ali Mamoudou Leydi Galle Samba Ceeɗo Oumar Hammadi e Baara Umoy Bila Faale Oumar Hammadi e Baara Kumba Amme Jalla Dura Boose Ga Ade Barka Amme Jammo Jeni bandiraɓe assalamu aleykum moɗon kaalowo ɗo o noon ko ekkoroɗo haala kala hen kadi ko woni gantu mboɗo ñaagui on yafuyede kono wona ɗum jinnomi assalamu aleykum bandiraɓe dariɓe ɗo ɓe assalamu aleykum on wendin dawi ɗo ko cubalel wuuro kunta guiɗo goori jaɓɓe hamme cuballo hamme Birane Mija nokku Labban Mat Birane Hamadi Mari jobbo dawa hatte dawa coygol bamum babiraɓe ko ɓesgu makko mehu dawi ɗo Amadou Moussa ko wendin wi noon kono somin dawiro cuuɗi amen to min mbiya Amadou Bayal haade mi yaade wendin jaalmi ko koye amen minen yenɓe cubalel noon gallunko mum kala bawɗo hen wonde cakkowo juuɗe ɓeɗo ɓeɓe ndewi min ndewandi men ñamade Pulaar wi so ñeñɓe ɓe ɓurni ri koye rimɓe mumen minen noon jettoɗo godoni Allah